Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV on calminama sanne on jettama aywa en gari nadde yewtere meɗen banggal margol dabaji nde ɗo yewtere meɗen banggal margol dabaji eɗen nodda yimɓeje meɗen dunke e margal dabaji kañum e taweteɓe yo laamiɓe baale noon baale maroɓe dabaji eɗen jaadu fa e ley nokkuje mabɓe kamɓe jaati maroɓe dabaji ɓe battodiri e mabɓe hakkille e dow alahaali golleji mabɓe ɗi ɗum fi eɗen gaɗa ɗo suudu meɗen Pinal TV o e ley yewtere meɗen wiyeteɗe margal dabaji aywa e dow majjum noon hande en keeɓiɗo sakike meɗen e laatiɗo hoorejo banggal hono walde maroɓe dabaji wiyetede coopérative Jannati eyo ɗum ɗo woni hono kanko woni mo cilmininɗen ɗo hande ley yewtere meɗen margal dabaji e leydi meɗen ndi aywa ɗum ɗon noon en neftinta silminindemo e salmindemo kanko e noddaɓe meɗen hande e ley yewtere meɗen margal dabaji. Salamu aleykum Sambourou Boukry Diallo. Aleykum salam Bouri Diallo. Bisimilla maɗa e Pinal TV homo jaati woni Sambourou Boukry Diallo. Alhamdulillahi Bouri Diallo mi jowti on fuu mi landike jammoɗo min Sambourou Boukry Diallo président coopérative Jannati no jowti Pinal TV fuu immare directeur o warde garɗo faji waɗa visite fuu mi jowti ɗo mi jowti Mali fuu mi jowti tabital Pulago fuu. Aya faydi sanne Sambourou Boukry Diallo hoto jeeya e leydi meɗen ndi? Sambourou Boukry Diallo Soufroulaye jeeya. Soufroulaye jeeya arrondissement de Soufroulaye sarkelde mofti arrondissement ɗum région de Mottide. Aya ka hande o ɗo Bamako ɗo jooɗi nokku biyeteɗo Cekenna. famminike sanne aywa bisimilla e Sambourou Boukry Diallo an woni hoorejo walde coopérative Jannati. Coopérative Jannati o yo banggal margal dabaji maroɓe dabaji duroɓe mum waɗoɓe muɗo amdus sodoɓe sottoɓe ɗum ɗon woni coopérative Jannati no haala men Jannati jaati coopérative Jannati o ɗum noon jaati alhamdulillahi coopérative o coopérative Jannati coopérative national Jannati nonno coopérative maroɓe dabaji coopérative o wala fof ko jooɗori dow inde muɗum kina taw dartude hakke maroɓe dabaji e tewtude nafa maroɓe dabaji e huncude torre maroɓe dabaji e gollidde mum e wallodirde e muɗum ɗum woni mana coopérative ɗum joɗɗini coopérative o jooɗi ke fey so dattuɗi ɗi mbawa haalde ni joni a tima bindi ɗi nanno coopérative ko jooɗi hikka woni duuɓi makko 4 e seeɗa o manque lebbi duuɓi joni manque lebbi seeɗa duuɓi 4 e seeɗa ko jooɗori kanko coopérative o nanno ko jooɗi ko ɗo coopérative jooɗi dow saria lancement makko waɗi palais de la culture nanno ministre de la élevage o kañum waɗi wadde lancement o nanno tabital Pulaku kañum woni maren a faami paren ɗum remoɓe ministre remoɓe o kañum woni paren fami eyo famminike sanne joni mbiɗa coopérative o ko jooɗi warde hande ana foti duuɓi 4 e pawɗe nenno ƴittama du yesso laamu leydi ni ana andani coopérative o oɗon jogui banggal ɗereji ne to laamu to alhamdulillah ɗerewol fof ngol coopérative tawrete fof miɗen jogui fay goto nenno min miɗen jogui sati miɗen jogui règlement intérieur miɗen jogui récépissé nenno min gaɗi journal officiel du miɗen jogui nenno ɗum ga fof miɗen kawren miɗen jogui coopérative Jannati walde banggal maroɓe dabaji hoɗum jaati golloton exactement ɗum jaati woni hono ko walde moɗon nde gollata hunde fuu ko daaba gollante ka fof miɗen jogui hono ana nandi hono commission ngaji les coopérative o yimɓe ñande o jottonde yimɓe 150 e jeegom e jeɗɗom yimɓe 150 e 50 e jeɗɗom ɓe goni les coopérative o Mali fuu région ngaji jetti ɗi fuu yimɓe muɗum ana hen nanno commission ngaji ɗum an ley hen commission darani ɗum homo fuu wonko darani fuu an calɗi an ley hen fuu wonko darani e banggal coopérative o won daraniɓe hen embouche hono watte won daraniɓe hen hono jawde garciɗe jaati on daraniɓe hen torra duroɓeɓe e maroɓeɓe homo fuu wonko darani ley hen hoɓe fuu wonko kalfina e ley hen ele coopérative noon wonno coopérative o wori nen noon lewru fuu min mbatande wotere min landodira ko joni noon ɓe mbi so
so hitande boni fu lewru hisatake ley majjum warde joni gel nden gofarne mo jaati jottaki kule leydi ndi fu ɓuuɓayi so leydi ɓuuɓayi gofarne mo jottaki a wawa gollude kalfen ɗafe on no jirɗani ka ɗum fu programme majjum ana ley hen e ley duuɓi nayyi ɗi jooɗiɗon onon coopérative jannatu ley ɗiɗo duuɓi nayyi won fuu ko mbawɗon sappade ɗum ɗo jaati woni ko coopérative o gollani hoore mum na gollani maroɓe daabaɗe ɓe e ley leydi ndi won alhamdulillahi goho fuu walde ana e ley aduna ɓe ɗum gara miraille verte daranide hono leydi hono yorgol leɗɗe kulleji mum no watta kañum no dabaji ndenoron leɗɗe bilitira fami warde daranide ɗum nde ley hitande ma ley duuɓi ɗiɗi fuu eɓe gaɗa réunion leydi gotiri ɓe gaɗi réunion Bourguina rawto nden ley melɗo coopérative o woni gaɗaɗo invité e dow ɗum waɗoy toon lebbi jeegom ina balɗe jeegom min gaɗoy toon e dow ƴewde hono dabaji gorata hono duroɓe gorata hono remoɓe gorata hono remoɓe duroɓe hakkude muɗum worata kañi e changement de climatique hono hani waɗe ɗum woni joka changement de climatique yoka hono wayltirgol muɗum ɗum kulle fuu min ƴewdi toon min ɗum ley mari fuu coopérative woni ɓamaɗo si hawroy ɗum wartidi e rapport ngaji ɗi dossier ngaji ɗi fof ana ley bilan amen hannde ana jooɗi ɗon vraiment ɗum ko hawra toon kada moƴƴi sanne gollirede majjum ɗo no moƴƴi min puɗɗino gollirde ɗum du ka tiiɗala gonɗo e leydi ndi o kalimi e majjum seeɗa ka miɗen keddi hannde e majjum goho ɗiɗo ɓen muɗum e ley lewru fuu min gaɗan réunion nde wootere min fuu a faami ley keesu amen min itti min coodi hectare ngaji 5 leydi hectare ngaji 5 leydi pour que hono ɗo embouche waɗe ma so tawi nayi ɓirtiɗo ɗo mare ko nande muɗum min gaɗi ɗum morcelé hoggo fuu ana laato 20/20 laaɗi ko kogge 70 kañum ɗo miside wona ɗum coopérative o ana jogui ana no pila ko mum ɗum ana waɗa toon ana hollata coopérative o jeeyi nden on ɗum anni on ɗo wiyata sa yawti cekenna seeɗa jungo ma ñaama ɗo soro toon leydi ndi woni gonɗo coopérative o nana haala jom fof ne anndi nden noon min gaɗirayi ɗum hono fa laato ona o neɗɗo fof gonɗo coopérative o fof won somme momin gaɗi somme baggo yoɓan ɗum hetta hoggo woto a faami min neɗɗo fof ɗum wala e coopérative o fof du feeci o waɗi million sorataki nawana honno ni ɗum wori fammini ke sanne noon joni ka an ka ɗo cefiɗa joni ɗo ka wuro maroɓe dabaji woni hono ko cooduno gaɗɗon wuro noon banggal maroɓe dabaji keɓa ɗo jooɗo mara ɗon dabaji muɗɗen waɗoɓe embouche kañum ɓiroɓe ko nandi e muɗum ɗum woɗɗa e Bamako woɗɗa sabi koɓe muyru ɗum wakkati fof ngendi ana hiito ana wiya nayi ɗi jaltine ley ngendi waɗi ni watti ni haalaji ka heewi sa nani aɗa jaltine ley ngendi fof wona ley galle ma gonɗan nawana leydi ma ndi coɗɗa so gaɗɗa kogge ma gaɗɗa so hectare joni foti mbiɗa hectare ngaji 5 si fuu on pecci ɗum min pecci min gaɗi kogge ɗe kawri kogge 70 ɗum wonko fuɗɗa waɗede aywa bisimilla e joni e onon coopérative moɗo mbiɗa ley Mali fo ɗon kuuɓi Mali fo bureau moɗo wonko wona ɗo Bamako ɗo won min fuu miɗen jogui nokku fuu miɗen jogui hono on sandu amen ɗo wonde sandu amen ana ñono sandu amen ana motti sandu amen ana kaayi sandu amen ana sigaso sandu amen ana kulikoro hono ni e bandunka kamɓe fuu hono golle no gollirton ɗo Bamako ɗo noon ɓe gollirta ɓe fuu jonno golle o keɓawi wadde hono nomin jiiɗiri ni ka ɓe goyi les commission ngaji fayi commission ngaji goraɗe les coopérative mawɗoɗe ɓe fuu ɓe goli les commission ngaji ɗi a faami ley wakkati fuude so hunde irtan waɗi min noddidira min fof min gara min joddo min kalda a faami hono noon ni woni no ɗum wori ana heewi e coopérative ngaji kewɗe e ley leydi meɗen ndi hono joguiɗe hono banggal nokkuji jeeyirɗe kosan na nokkuje jeeyirɗe tew na hono ɗe kulle bandum onon oɗon jogui ɗum min gaɗa e ɗum tafo joka fuu minen ka komin puɗɗiri arande ka fuu kogge hono watta hoto dabaye ɗi gatte en bouche hoto bindi ɗi gonata ɗum ni min adori tafo eyyo ɗo ni min goni e muɗum tafo so ley guirgara leydi ndi saabi neɗɗo fof mo jiiɗa waɗi kosan fu keɓata kosan ma ɗo waɗi ni taw o walla hedde financement bon minen min daara e ɗum tafo minen ka ley minen koye amen jaati itte so coodi sembe moon eyyo sembe amen jaati no
hono e joni laamu leydi ndi ana walla on e banggal coopérative moɗon on won fu ko foti duuɓi 4 ko joɗɗon joni won fu nde laamu leydi ndi walli on banggal hono balligu no keɓon no ɓamtoroɗon e hoore moɗon bon laamu leydi ndi wallayi min ka min ñiŋayi ndi ka ndi wallayi min noon ka min ñiŋayi ndi dow ndi wallayi min o ko ɗum saabi neɗɗo hewta hoore mum de so walla goɗɗo so laamu leydi ndi hewta hoore mum sako doymo walli bon nenno a wawa ñiŋude mo hewta hoore muɗum sako walli no hono ni ɗum woni min non onon ko ɗum jaati woni sembe won laamu o walla oɗon jogii hono baale goɗɗe e jogiiɗo bawɗe balloje on minen ka sembe hono sembe amen momin jogii ka min panɗa so lewru fuu min gaɗan réunion miɗen jogii chaise amen miɗen jogii kulle fof to chaise to min gaɗan toon batu réunion fuu lewru fuu min ndentina cotisation on fuu min joƴƴina e ley cotisation amen o ni min gollirta seeɗa hakke no cotisation amen bawɗe amen ɗe mbarat ni tafu hoto woni chaise moɗo o chaise amen ani Bananga Bougou ɗon chaise o Bananga Bougou woni sie Bougou ni sa nani margal dabaji e leydi ni na coopérative daraniɓe banggal margal dabaji e wakkati mo gonɗen joni no kollirɗa tiiɗ Allah ane e leydi ndi sanne ɗum ɗon wakkati wajibi tan hono kamɓe maroɓe dabaji ɓe ɓe landete tiiɗ Allah gonɗo e maɓɓe o aɗa andi hande tiiɗ Allah no mawni e leydi ndi wona ɓiɓɓe leydi ndi wona hono laamu o wona remoɓe wona maroɓe dabaji tiiɗ Allah ane maɓɓe ɓe fof onon coopérative banggal margal dabaji tiiɗallaji gonɗi e ley leydi ndi hannde maroɓe dabaji ɓe ana mbare dabaji muɓɓe ana kone nokkuje ɗe fof sabu margol dabaji e ley leydi meɗen ndi yimɓe ana miila se ɗum haalama ana nanda hono ɗum leñol gotol margol dabaji hertanaki leñol ɓiɓɓe leydi ndi fof ana mara dabaji wala fuu mo marata dabaji onon coopérative on kertanaki si oɗon kertani si ana on kertanaki si tiiɗalla gonɗo e leydi ndi won fuu darde nde gaɗɗon fewde maroɓe dabaji ɓe no ndenoɗo ndendo e dabaji muɓɓen ɗi sanne won alhamdoulillahi boni wonno min gaɗi jaati saabi coopérative o fulɓe goyi hen haaɓe goyi hen seɓɓe goyi hen kalte yimɓe fof ana le coopérative o kalte yimɓe so wiyama éleveur wala hertanaki pulla tan hertaniki marowo dabaji fof nenno ɗum ko kanko coopérative o ɗum maroɓe dabaji no kalte yimɓeɓe fuu ana ley makko permel tafon fayi hikka ley aduna o walde immike a faami ƴewde hono hakke duroɓe no torrirteni no ko jaali e duroɓe fof warete ley nayyi jana taw jaafa e nayyi ɗi bon kate kasaɗe ley may tan torraji duroɓe ni en cas a faami bon guila e réunion ngaji muɗum ga leygade puɗɗata nde fuu miɗe ley hen fa no ɗum waɗira fa ɗum yeehi Bénin waɗaya Bénin nenno e waɗaɓe invité ɗo yaade Bénin ƴeewoyde ɗum ley balɗe 5 ɓeydumi e ley maɓɓe a faami Burkina leydi ɗe fof ngari Burkina wari Togo wari Bénin wari Niger wari Nigéria wari wala ana fanɗi fuu ɗo warayi e Afrique an way fanɗi fuu ɗo maroɓe goni ɗo warayi hawrude hen a faami tuubi koɓe ngari ɓale ɓe ngari araɓe ngari burdaɓe ngari kalte ɗe fof wari fof min kawtu ɓe ngari balɗe 6 miɗen ƴeewa balɗe 5 fa balɗe 6 miɗen ƴeewa joka tiiɗallah homo woni duroɓe tiiɗallah hono hani waɗnede hoɗum hono hani waɗe min ƴeewi ko heewi e walde nde inde mayre jeggitimi joni nenno vraiment min gaɗi to balɗe 6 ɗum coopérative éleveur o waɗa yi hen présenté les coopérative éleveur o yimɓe muɗum ana foti hono yimɓe muɗum nayon yaaɓe hawrude hen saabi min miɗa andi mi hawroyi hen min woni président coopérative o Ali Diam Ali Bari hawroyi hen secrétaire administratif adjoint hawroyi hen nenno won iwɓe fa Masina kawri hen won iwɓe Kadiolo e li coopérative o goni kañum du kawri hen nenno fami Diko Diaƴe kañum Diko Diaƴe kanko jaati woni hoorejo ñande lancement coopérative o watta nde e ley inde e dow inde tabital Pulako kanko ɗum o hawroyi hen e dow inde moƴƴu nenno min fof min kawriten hikka min ƴeewi ɗum min garti ɗum du waɗi hikka ay bon ɗum ɗon noon e ɗum ɗereji tonguɗon hen ko hani gollirede ko renata maroɓe dabaji ɓe na hoɗum jaate ɗum du fecca fudden ko darani dayi ko darani e ley majjum fami moƴƴina ana fa joni ɗum contact ngaji ana hakkude amen miɗen jogui no ɗum watte pour que no maroɓe dabaji ɓe ndenoro no dabaji ɗe hoore muɗum ndenoro e ley leydi meɗen ndi no won fuu nde jottiɗon no laamu o de kalan ɗon ɗum hono no tiiɗalla margal dabaji na maroɓe dabaji ɓe worri e ley leydi ndi ono coopérative
yalla won fuu wakkati mo jotti ɗon laamu on mbiyon on vraiment hannde maroɓe dabaji ɓe eɓe tampi e leydi ndi e mbare dabaji maɓɓe na ɓante nenno du wakkatiji kewɗi hono kamɓe jaati soggoɓe e ko nandi e muɓɓen fof ana cekkite dabaji muɓɓen dow laawi ɗi e ko nandi e muɗum ɗum won fu ndi jotti ɗon ɗum bon ley kabaru majju ka lanɗa joni ko laamu e hoore muɗum vraiment minen kam min donc yiide jaati bawto yettede téléphone du sako madere min jotto ɗum nawana min jottaki soye goto sabi min jiyayi fuu to ɓiyadama kana pawa jikke maɗa sa yettiki fof on wawi wadde mo jiiɗa ronki biltade kañum hoore muɗum anne aɗa wawi cindiyade dow ona boori nawana leydi ndi laamu o yeƴƴike nawana yeƴƴike jooɗa daraki nokku goto taf sa yi nde maroɓe dabaji yimɓe cuppotono so goyti yo moƴƴinede taw homo fof ana denti e ɗum woni ɗo homo fof ana wiyana ɗum woni ɗo homo fof ana dirsa ɗum woni ɗo mo joni wayi ɗo fa wiya ɗum iɓi ɗo ɗum fa wiya ɗum wartirama ñe fof wala leyki a wala fof to pewta bo donc vraiment arande min gaɗino déposé a faami APECAM a faami min joƴƴini to ɗereji amen min joƴƴinoyi ɗereji amen ministére élevage a faami joni hono pour que fa waɗa mi rekoni ko ka février wima hannde coopérative fof gonɗi ley Mali so février waɗama rekoni andandi wona wona coopérative ndenno février wima ana kañum jaati ana e ñande waɗaɓe invité ñande lancement nde faami garɗo e dow inde février wima ñande mumen mbiya ɗum Diallo Allah yardo e makko o iwi ley balɗe joni février syndicat en maroɓe dabaji février yo maroɓe dabaji filiére bétail viande kosan nam e joni onon jaati hoɗum jaati woni anniyaji moɗon ko warata e banggal coopérative moɗon sabu coopérative kan hante an jogui himmeŋaji ko warata ɗum jaati woni komin kani wadde e ley wakkatiji garuji so wonno ɗon jogui siège moɗon yalla hoɗum jaati cuppi ɗon ele wakkatiji garoji ɗi sugulle worri hannde sugulle hono komin jogui de kulle honɗe min ɓuuri fuu himmirde muɗum hannde sanne maroɓe dabaji wonɓe leydi ndi ɓe so laddotoɓe goni tawi ɓe joguiɗo ɓe jonci eɓe joguiɗo ɓe andira eɓe joguiɗo ɓe cottintaki eɓe joguiɗo ɓe saabi torraji kewtoɗe ɓe sottinede wakkati fof sottude jeego mum wakkati fof ana hen nenno ɗum eggude en wakkati fof eggude wittude yah sabi eggude wittude du walda wittude gara gona e nokku fa ley ladde fa nde ñiiɓa fa yimɓe fof gara fa remoɓe gara ɓatte fa yimɓe fof koɗa hay koye an marow dabaji o jaati sabi mbiɗa an ka egan joppidaɓe hen mbita nde waalo e duuɓi seeɗa ɓe gara mbiya koɗa jeyaka ɗo tawi anne an jaati an jaati soppito guerre an jaati e hoɗi ɗon ley Mali sembe mum fof sa ƴeewi noon way a faami bon sa ƴeewi ɗum aɗa andi ɗum yo ɗum gara koɗa e nokku yimɓe gara tawe ɗon fa ɗum yirwa fa yirwa eggal joppaɓe ɓe gara mbiya o nokka lobbo koye ndiyam won sabi o duro o hoɗata fof tawa ndiyam won huuɗo won ladde won kulle ɗe fof ngo bon demowo ɗum ɗum woni haaji mum remoɓe ɓe ɗum gara ɓattoɗo jiita rende a faami mbiya joga sere ngendi ndemata ndema nokkuji ɗe fa ɗum goɗɗo nokku ɓillo neɗɗo haaɓa nokku o honno warti wakkati fof ɓe gara e daale ɓine koye ma naati ɗo ni cofe ma naati ɗo en ɓe kiite kaaɓa ɗum egga kadi sa eggi sa wittoyi fuu duuɓi seeɗa wari fuu fay galle ma o mbiya jeeya a faami bon hono ɗum woni probléme o minen gonde dabar ɗum sanne kañum e ko ley ko tiiɗalle waɗi joni ko nayi ɗi ko jama o fof e jawɗe ɗe faati keɗɗo nayi fof soggan naɓa nayi hakke ko naɓa e ley Mali sa ƴeewi wala ɗo haaɗi aduna lanɗo waɗi tan tawi Mali ana joguino nayi faa ko ɓuuri ɓe nayi heewa ley Afrique ɗin ka nayi ko naɓa ko riwa hewtotake kase wala ɗo haaɗi naheje cartade so jaltina leydi ndi tawi ɗe garta ɗo kase sabi so naɓa taw no ɓuuri ga nema nayyi ɗe ngala ɗo kaaɗi ɗi ka gujja koye ɗi ka jaati jomumen kuli torra ka eggi feyi ha bare ɓe garta ɓe ka péri feyi ɗum wala fuu wala aɗa foti ujunaji sewre ko witti imade nayyi warde baali warde beyi ko walda e ko nanga ko ɓama so teta yana hirsoya sottoya ceefe wala ɗo haaɗi aduna ta nani ya éleveur ko elata ko de heddiɗo so ɗum du so ƴeewnaka darane a faami fade jaam wartude ɗum darane yallo ɗum gotta so jaam warti du won ɓe juuɗe mum mbiɗɗina feyi ƴeewe fay so kewti kolce ɗe te pullo ndewti fay kolce joyi fof hikkiranɗe sewre nawana
bon nanno ɗi golleji fuu miɗen jiiɗi faabodirde maroɓe daba e leydi ndi fuu de ɗo kawana coopérative amen ota miɗen jiiɗi maroɓe dabaji fuu gonɗo e leydi ndi e mo margol dabaji woni hakke leydi ndi fuu noddude ɗum faami paabodira ɗum hakke ɗo waawi hen fuu ballodiri e muɗum pour que yallah homo fuu anda hewta ko perdan ɗum ko e dabaji ko onon ne joni ele coopérative mon oɗon banggal waylitere margal dabaji no woodi ele leydi meɗen ndi hono banggal insémination dabaji tubakuɓe ɗi gueɗe dabaji meɗen ɗi baylitenno dabaji meɗen laato dabaji noon nafoji joguiɗi tew joguiɗi kosam e nayyi mum beey mum fuu ana woodi onon ne on kucci o golle na ɗum ka fuu yalla ɗum won e programme on alhamdulillah ɗum fuu ɗum woni e ley hono commission ngaji amen ɗiɗe ka min mbiyita e dow ɗum sanne sanne minen komin ɓuuri witude e mum de nayyi ladde ɗi ɗum min ɓuuri wiitude e muɗum sanne nayyi ladde ɗi min ɓuuri wiitude e muɗum sanne eggoji banamba voilà eggoji to so jaato ɗi watta eggude yo fay soko watta eggude tawa wonno hunde hani wayltire sabi sa ƴeewi duuɓi joni guila 2011 a faami sat pastoral loi agricole waɗama wote député e gaɗi wote hawrama hen du no nayi eggirta no buurti gorrata no daŋŋeje gaɗirte no ladde yoppirte ɗo nayi dura sat pastoral loi agricole no joka série dabayi tan ka guila ɗum wota so ɗum hawra so ɗum golliranoma a tawan hen dabaji ɓe torrata remoɓe ta remoɓe torrata waɗoɓe dabaji ɓe tan basi gonɗo hakkude maɓɓe ɓe ɗon ɓuyti ka ɗum ronkama ɗum gollire toujours neɗɗo fof garɗo so ɓami ɗum tan wattan nde tiroir yoppani joyi to faami manda mum ɓetto yaa e lawol mum ɗum gollirta ko ɗum toon nenno joni rafi gollirde ɗum ɗo haaɗi buurti heɓede leydi ndi ɗum ɓillata maroɓe dabaji ɓe sanne daŋŋeje keɓataki saria daba fou wala daba wala série fe daba ka nande wala série fe so tanki so satta pastoral loi agricole o golliraka daba ka wala série limali sabi ɗum ɗon noon ɗum wotama ley ensemble national ɗereji muɗa ana woodi mbiɗa jogui on kaɓani ke min kaɓani ko fa min keeɓi ɗeɗi min kaɓano ɗum ka sanne nokku kettiniɗo haalan ka fuu andan nokku fuu ɗo jaami kawrtal mi haalan haala majjum a faami nenno ɗum miɗa jogui document ngaji majjum copie ngaji majjum ɗi fuu ɗum miɗa jogui ɗo mais hoɗum jaati haɗ ɗum gollirede ko haɗ ɗum gollirede fulɓe ana panɗi ko maroɓe dabaji fuu wona pullo tan wona ka tan neɗɗo fuu tankide o yiyama caggal daaba fuu kanko e daaba o fuu mo waran leydi ndi wala jate e marowo dabaji eɓe jawi ɗum fana yawti kadde eɓe jawi ɗum na eɓe jawni eɓe jawnaki de eɓe jawi ɗum ni saabi ko andirta ɓe jawnaki de neɗɗo ko sewre nde o jokki ko sewre nde fanɗi fuu ene ɓuuri 20 millions hande joguiɗo 20 millions fuu so waɗa hen gogoro waɗa hen kile waɗa hen gardien waɗa hen malfal waɗa hen ɗo hayban ɗum fuu mais o omo ni jokki e sewre waɗan kulle ɗe foof ka o ni jokki e sewre nde ɓuuri sewre nde ɓuuri 20 millions cawel makko tan omo ni jokki e a faami sa yewi kemo ka fuu a yewimo ni ko jokki ko ka yawnaki saabi hono ko joguiɗa so aɗa jogui aɗa waɗi kile e gogoro e gardien e gardien e malfe ko ɗum fuu so a hawrini ɗo yottaki ko jogui ko yottaki sone fecca pecci ɗi donc valeur woni ko waɗaka he ɓe jawnaki koye eɓe jawa ɓe gana yawniɓe gorko fuu bawɗo wonde ladde golla daaba guila ɗi joyi faaɗi jeegom faaɗi sappo faaɗi temedere faaɗi temedde ɗiɗi faaɗi jaa million ji noga million ji debe sappo million ji temedere ha yiyata droit nayi ko faɗɗi ko jokki fatawa mi jokki million temedere a faami ɗo aɗa yiyaɗo neɗɗo gueɗal tegui ɗum wala million ji noga mais a tawan ko hayba ko kañum ko haybi ko respect gonɗo e makko o wala e oɗo teddegal gongal a faami taw teddegal makko wala marowo dabaji o nenno marowo dabaji o kañum hoore muɗum yawnaki ko kana yawa ɗum ɗon e hakkillaji moon ana kucce muɗum haɓade ɗo ley wakkati sanne sa yimi waddi ɗo haala ka ley émission o foof hakkille men hucce majjum sanne hunde fof gaddum ɗo hum kanko waddi ɗo e hen keɓataɗal hakkille amen ko ana e muɗum joni noon ɓi adama ɗo bifole ma ɗe mbarata ɗo digol ma ha taf en birfoto caggal seeɗa e banggal nandi meɗen ndi se birfike joni hono nokku ɗo mbiɗa onon jaati o keeɓi hectare uji 5 o gaɗi ɗum pecce banggal hono bille o hoɗa ɗo watta ɗon dabaji muɗum si ambusi muɗum si ɓireteɗi muɗum si beyi mum si baali mum si nayi mum aywa o miccitike banggal jande ne yalla maroɓe dabaji ɓe yalla no jangga noon les coopérative moɗo ɗo jogui commission saabi a holli mbiɗa commission ngaji woni calɗi won sallude halfinalu toon banggal jande na ko nande mum alhamdulillah won sanne ɗum saabi hectare ngaji 5 ɗi
ɗum waɗi so ɗi kaaɗi ɗum waɗi so ɗi kaaɗi kogge 76 place ji joppama ɓe français ka wiyan place publique nawana ley hen cuuɗi janguirɗi min joppi ɗo miside darne min joppi faami nenno ɗo fulfulde jangge sabi minen ɗo cuuɗɗi fulfulde jangge ɗum mi imminori sabi ɓi adama ko janguiɗama foof so a janguinaymo ɗengal makko ngal e golle makko o jande ɗi laato ɗiɗi nono so a janguinimo fulfulde fof fulfulde jandeji kulɗe ana e muɗum mbawa ngalale France sa wi joni naggue ɓaale bindo France bawɗo windude naggue ɓaale wala leydi ndi fof a windan baleya na paale a bada a windata ɓaale par ce que ɓaale warata a bada kina ɓe wara so ɓe wara ɓe ne wala le France a faami nonno kulle 5 toɓɓe 5 ana ley jande fulfulde nde nde fuuɗe ngala ley France to nonno wajibi kina fulfulde nde sende janguirama fof nde hokka maroɓe dabaji ɓe faamu sabi kulle kurɗe ana hen ɗe mbawa windede e France o onon ka joni e nokku moɗon o on itti toon alhaali janginirgal janginirgal fulfulde sanne woni immade moɗon ɗum woni immaɗe yo Allah newni sabi janginirgal fulfulde min ƴeewi ley margol dabani ngol toɓɓe ana hen kurɗe France wawa waddude ɗo honnoon ɗe mbiyete jaati ni fulfulde ana waddade noon ɗe mbiyete jaati aya so on so fulfulde janngunoon oɗon mbawi gollidinde janngoɓe ɗengal français ngal ɓe miɗen mbawi sabi komin tawki fulfulde nde hunde so taggat ni a jangguide France o faɗi yiya ɗum an nandi hono ɗiɗɗe fof a janggi ɗum a faami ka fulfulde ɓuuri yawde fulfulde neɗɗo fof jon hakkille neɗɗo fof jon intelligence jannguɗo fulfulde nde lebbi 5 lebbi 6 fuu kanka taw tilike ko woni haaju makko winda lettere makko waɗan ko waɗi ko fof taw o yebbinde France ɗiɗo ka so France to hetti o waɗa hen duuɓi 3 duuɓi 4 taw o yiya e ɗiga e donc haala wala e joni hono hen hoorejo coopérative Jannati e Sambour Moukry Diallo aywa joni e banggal hono onon coopérative moɗon o rewɓe tan worɓe tan goni hen est ce que rewɓe noy wiyama leydi meɗen ndi golle fof mo gollata so on walde noon so on goɗɗum noon kana tawe ley temedere fof 50 ɓe tawi rewɓe onon oɗon gaɗi ɗum ɗo respecté oɗon teddini on ɗon golle coopérative amen o nokku fuu poste fof mo jiiɗa ɗo jiiɗa worɓe ɗon fof anda debbo woni tato ma tawi debbo woni président muɗo jaati nokku fuu ɗo jiiɗa poste fuu wala o poste ka wala leehe mo debbo wala leehe o wala rewɓe go hen fa heewi rewɓe no ɗum gollata leehe rewɓe golloɓe en buusu ana rewɓe jahoɓe fa luumo jaadi como yo gaddanayi galbal cotta ana julaɓe sanne e soodoyoɓe gayse gadda jaati gara cotta ley galbal faynoɓe so cotta ana he soodoɓe ɓirteɗi muɗum kolcinayi kolci 5 ɓirteɗi ana ɓirana cotta kosanɗa ana ñammira ɗo soɗi ɓaɗi ko yode cotta guɗɗi ana leehi nenno kulɗe fuu ana leehi kadi woɓɓe ana hen kosan tan cottata bon kabaruji kurɗe ana leehi a faami nenno ley coopérative o fayi sottoɓe cofe sottoɓe liɗɗi fuu ana ley coopérative o te rewɓe worɓe fuu ana hen cofe won hen liɗɗi ana coopérative moɗon o on kolli wiɗan foti duuɓi 4 ko joɗɗon cofe ana hen liɗɗi ana hen dabaji meɗen goɗɗi ɗiɗo ana hen aywa bisimilla joni so wiyama coopérative moɗon waɗi hono janguinirgal du fulfulde janguinoɓe fulfulde oɗon jogui ɗum jogui sanne coopérative o les coopérative o neɗɗo ka fof gollata les coopérative kina tawa wolle makko ayya ɗum ka wala neɗɗo ka fof mo taƴƴorɗa wona so o janguinowo wona so o durowo wona so o ndemowo wona so o awowo wona so o jagotoɗo wona so o garɗo fo anda fayi terrain ngaji ɗi sa wala les coopérative o a faami terrain fof ujunnaji 10 temeɗɗiɗi min jokkirta gonɗo les coopérative o ɗum woni bille ɗe bille ɗe min gaɗi kogge ɗe a faami sa waɗi 1 million 2 min codatama sa wala les coopérative o wami wona kaasi o min tewta kala taweɗa les coopérative o saabi sa yii ɗum wawi moƴƴinama faɗoji fof kamɓe ni motti so muñi ɗum so muñi tampere nde so muñi kaasi kamɓe fa ɗum yettiɗo ɗum woni ɗo hono kamɓe won kaasi tan fa gara cooda ɗum teta hono gollo ɗum ɓe min jaɓata ɗum bafal coopérative Jannati uddina uddayi ana udditi uddayi so neɗɗo ne yiiɗi tawdede coopérative Jannati lawol hengol huccata hono hemrata ɗum
alhamdulillah ɗum ana lawol foccino sanne sabi so aɗa yiiɗi fa naata coopérative o a waran jiida e secrétaire administratif o kañum secrétaire général o ɓe jiidata wona président o hay sa wari ko président o ton on naɓete jaaha ha yeehi toon fou a faami hono fadi ma jota ɗum woni joni ɗo ni ujunnaje 3 e temed 3 e debe sappo ɗum joɓata so naata so naata ɗum naarete bon joni ɗum woɗɗi ko seeɗa min jooɗa e kaso min ɓama fixement haya coopérative o hande kaso a naatomo fof hunde ma ne joɓata ngal min udda e ngal bafalta fof ujunnaje 3 e temed 3 e debe sappo ilay puɗɗoɗe ɗe bon joni caggal muɗum cotisation ngaji gaɗi fa heewi dépasse ɗi gaɗi fa heewi yimɓe ɗum ɓe gaɗa dépasse ɓe garata gara jooɓa ujunnaje 3 e temedde hono koɓe jooɓi goɗɗo ngo fof fay hunde a ɓuyta gara nata ɗon duyafa ka min jowaɗaki somin ɓama fixe maji minen kaali haala majjude ka min jowaɗaki somin ɓama hunde mani tafo yimɓe won ñande wotere min jooɗi kamar majjude min kawra sanne won wiɓe tan waɗe ujunnaje sappo tan joni ka accine noon nato fof yoɓ ujunnaje sappo fay so tawama en joɓɓini ko ɓuuri ɗum ɓi adama so naɗɗo arande o wajibi dañi tampenɗo e rondi bon won wiɓe ujunnaje noga won wiɓe waɗi fof gaɗini won wiɓe yoppe ɗo wonno ɗo jaati min joni noon min joɗaki so min président o mi jooɗo mi wiya haya mi waɗi fixé dow hunde ma kawray e majjum faami on tinñanan ɗereji min kawra na goɗɗum joni ka so neɗɗo yiɗi nande walde nde ko hani joɓude so naata hande ɗo wonno ɗo tan ɗo min goni fa joni fay hande ɗo min goni ayo e banggal ne hono ko latto hono internet no ɗon e internet fa tawe so neɗɗo naati ley internet ana wawi jidde coopérative jannati ɗum ne bon ɗum secrétaire administratif en ɓe landete min kam mi durowo nayyi walla ko andami internet feydu woni président o min woni président one ayo famminde ke sanne aywa joni wakkati men o woɗɗi ke sanne e bisimilla jokka min andi hono kamɓe technicien ayo e joni aɗa jogui hono banggal noddal mi joguiɗa fewde e kala maroɓe dabaji hertinade coopérative noon o bon mbiɗa jogui kan on wadde wakkatiji noddandu joguiɗa fewde maɓɓe mi jogui jaati mi jogui noddandu faade e coopérative o min darde coopérative o yimɓe fof laadi maroɓe dabaji Mali fof wona coopérative oɗo wona goɗɗo coopérative ngaji maroɓe dabaji baali maroɓe dabaji en keewi le Mali kamin dardi ɓe fof dental pooli ɓe jeeyi iidango ɓe tinno ɓe ɗala min fof min jiida min mbiyeɗodira juuɗe a faami min moƴƴina hunde wiyetede coordination maroɓe dabaji mi immo min darano maroɓe so tawi ni margol dabaji ɗi tan woni hakkille amen no dabaji ɗi jirwira no tora iwra yimɓe ɗum jiɗɗa ɗum jimmi so joddi ken pamra jiiɗa dogi famrude fof won daro ko wonat bon so min ka e hakkillam o maroɓe dabaji ɓe fof noddodira ɓe jooɗo ɓe dokkodira juuɗe a faami ɓe gaɗa ko ɓe moƴƴina coordination ɓe gaɗa président de coordination mawɗo ɓe pour que dabaji ɗi e maroɓe dabaji ɗi yaware nde e yawrude nde fof yallah no heɓana iwra dow muɗum min gaɗa ɗum jimmi coordination ɗum woni joni ko maroɓe fof tawe e joɗodira e ley golle o jogodira e golle woni fof eɓe martodiri e ko nandi muɗum gollida du e syndicat e leydi ndi eɓe jogui yo e joni seeɗa tan bande men e waynodirde banggal guure dabaji ne oɗon landani ɗum on coopérative maroɓe dabaji oɗon ballira maroɓe dabaji banggal guure dabaji ana yeeba e ley Mali fa ana yawti kaddi wi guure dabaji sembe muɗum hande e ley leydi ndi sa yeehi so ceeɗu waɗi ɗo ɗo nayyi Mali fa nayyi Mali garta ley Mali a yayi ɓe gokornamo wiyede nayyi tiiɗi korka waɗi nayyi tiiɗi waɗini watti tew tiiɗi de ɗum kosan tiiɗi ɗum ɗo tiiɗi bon sa ƴeewi fuu gouvernement o wonande logal orata nde rawande hoyete kina tew o tiiɗe soɓe immoɓe mbiyede yalla tew tiiɗi hono watte so yaafa wona honde tiiɗi nde wawi yaafini hen no tew kina nayyi ɗi kaybe gila nden waray ɗi laato nayyi ndem watta so ɗum tew yaafira tewte yata caggal guure majji sa ƴeewi fayi sa ƴeewi biƴƴe ndemoytake Allemagne ndemoytake Amérique ɗo Mali ɗo ni ndemete ɗo ɗe jeeya a faami nde ɗe puɗɗuno remede e ley Mali arande nde minagami fuu min kawri he nawana fuu de kawri he fayi onon kawri ɗukka nawana nde fuɗɗo remede ley Mali arande biƴƴe ɗe botoru temedere debe sappo botoru biƴƴe hande ana mbaɗi ujunnaje 3 hande ujunnaje 2 e seeɗa ujunnaje 3
fami gila fuɗɗen gila unaji ɗi heddan tiiɗa yaade wala haɓɓidu 50 bi wala haɓɓide wala haɓɓide nde jaaɗa nde coɗɗa hannde fof janngo sawari tan ɓeydiki wala haɓɓide sago ma de mbiya hunde ma ne sottati hannde bi'eɗe hay bi'e ɗene kana tawɗe moƴƴine machine ɓilla ɗe itta hen nebanɗam caɓe ɗe ɓille kaata itte hen ɓille waɗe sabunde kulle kurɗe itte hen faa heddo ñama o saɓɓiti ko wedete ko ɗum watte ani ɗum watte guure nayyi ɗum woni ko ronka fay ɗum woni ko gouvernement o ronka tan yaafinana nayyi mali ɗi aya sa waɗi embouche a dambi gayi gaɗe fay so gayi nogayi dammuno ma fay so gayi joyyi anne ngaari gootiri fof kina ñaama bootoji ani bootoji sappo e joyi so heɓa sottede so bootoro fof yeehi ujunaji ɗiɗi ujunaji tati sa fawi ɗe ko coɗɗani ko ndiyana yaafan sabi waɗaɗa haɓɓi neɗɗo wawa wiisude wiya hannde hunde ma ɗum sottete sa soodi hannde janngo warata ɓeydiki wami nono ɗum woni tiiɗalla o bon sa ƴeewi kase leyɗe goɗɗe Burkina e Niger e nde jaaɗa hakkude nde jaaɗa kilo goto fof ma faci hiɓɓata kilo sanne fof a tawan forage gouvernement maɓɓe asan forage li ladde nde dabaji gona hen jaata fay nokku enen kina nayyi ɗi iwa ɗo ɗi jaa ɗi jaa ani Laguine ɗi iwa ɗo ɗi jaa Côte d'Ivoire toon forage ji ngaji goni ɗi jaa ɗi joɓoy toon du sewru fof yoɓa lewru fof yoɓa ko foti ujunaji jeegom so gona toon ilɗo fa ndungu wara a faami enen ne ladde joguiɗen nde ɓe ngala forage fay goto e ngala le ladde onon coopérative ngaji on asay forage ngaji mi haala laamu coopérative ngaji ɗi kam mbawa asude forage ngaji gouvernement wallay ɗum forage wona guel gullel wona guel gurel de eyi communiqué sanne e bandiraɓe ƴeewoɓe Pinal TV e mo cilmininɗe hannde o yo hoorejo noon coopérative Jannati woni Samour Boukry Diallo konngol ma cakkitotongol ka baynodiren konngol am cakkitotongol fa hannde hono mi jowti a faami kumaniɓe so Pinal TV ɗum uddita e ley Mali ɓe sabi ɗum woyi e wallugol maroɓe dabaji woyi e wallugol fulɓe woyi e wallugol Mali woyi e wallugol tabital pulako vraiment mi yettiɓe gila keɓɗo hakkille o fa watta ɓe fimu fa watta ɓe sembe calɗi mum fa watta ɓe fa watta onon golloɓe ɗum fa watta goɗɗo garɗo fuu mi yetti ɗum sanne sabi ɗum ana faabagol leñol ngol ana e faabagol maroɓe dabaji o mi yettiɓe sanne mi yetti Mali fuu mi yetti tabital pulako ɗum woni konngol assalamu aleykum wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Samour Boukry Diallo a jarama aywa bandiraɓe ɗum ɗo wonno ko mbawɗen hebdude e grand frère Samour Boukry Diallo hoorejo coopérative Jannati maroɓe dabaji e leydi meɗen ndi aywa en paami ko haali joni ko heddi hen tan tinnoɗen tewten o gonɗenna fof tawe eɗen jiida eɗen nangodira ballodiran so golle meɗen o yaara yeeso o wi dental poli je idan omo noddi kala ɗi pullo fof ɗo woni wallodira e maɓɓe na marowo dabaji fof mbiyeten na marowo dabaji fof yalla margal dabaji leydi meɗen ndi ana yaara yeeso laato ɗum margal nafowal ngal walda e tooña margal nafowal ngal walda e tooña ngal margal woni ngal jiɗɗen wona margal hono jogui ngal tooña ngal en jiɗa ngal on margal yo Allah newno bandiraɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno komin keɓaninno en e banggal margal meɗen dabaji hannde ley Pinal TV ɗo oɗon calmina sanne oɗon jetta kala ɗo mbawɗon no wonde fou assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh